Kulol mon. Ga ceeram six dañta. Ayi, an oɗo ka trian. An ga, woni ga, wona ɗum ɗo. Liɗi ga, min fuɗɗa toon, min sukkirat ga. Joni, witan an jeeyi liɗo. Non. An, to tan yimɓe joue utilisé mumen aɗa. Holɗum ni? La famille, ngare mi walla mon e feere, goppon nde fijirde nde alaa ngartam. Taw aɗa waawi fijde, aɗa gañoo heen haalis. Ɗum holno wonirta? Njaata ko Google Chrome, mbaɗa télécharger application 1xBet, sa parii mbaɗa installer application. Ɗoon noon aɗa waawi créer heen compte ma, taw aɗa utilise code promo TOUP222. Oɗo code promo TOUP222, sa utilise ɗum aɗa jogii bonus 200%. Waɗde 1xBet, aɗa waawi tawde toon jeu ji keewɗi, gañoɗa heen haalis. Sa gañiima heen haalis, aɗa waawi retirde ɗum e Bankly walla Masrafy e ko nanndi heen. Waɗde eɗen mbaawi wiyde 1xBet ne woni disponible e nder leydi meɗen. E nder leydi meɗen. Ay nde miijo waawi ladde nde, miijo heɓaani poftinoowo ɗum. Ay nde ɓernde hiiri ladde nde, ɓernde hulaani hirdi ko e beltinoo. Koɗo kanga, so ina ara waynotaako. Koɗo keewɗo doole, dillini hannde ɓuriima doole. Ɓuriima doole fiima, fiimata waawa hoytaade. Gilli piɗiima, tooke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Alaa mi salaaki, kono mi waawaa rokkude ma ko geno fodaani. Sefante no baagal ko ndiyam, heftota ko so geno fodaani. Giɗgol, giɗgol, giɗgol e caɗeele mum, garduɗi mum ngurnima ka fotaani. Ɓuriima doole fiima, fiimata waawa waytaade. Gilli piɗiima, tooke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria. Nice, bro. En forme, tranquille. Cool. Neɗɗo, joni mam aussi, boy, min ɓuri sahbi, min ɓuri, bro. Bon, ça fait combien d'années déjà, gars? Ko wona hedde 7 ans comme ça. Mbayrondiri. J'espère bien kam nder 7 ans ɗi, bon, a anndi kam des choses nganndanɗaa, voilà, ça. No feewi, no feewi. Jangde rek sahbi, janngama pari, tu vois. Amin ɗo en. Je savais. Ça fait même pas un mois ko ngartumi ga. Tu vois. Pression ngaji ma ɗi tan ngaddi kam, bro. Voilà. Concernant ça. Et puis, bon, problème mo ga eɗen mbawi accude on pression ko. Mais kalen, comment va la famille? Ah, ça va, tout va bien. Mero, c'est ɗum deeƴi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yo, jangde nde après ça, pour décroche ɗa hen et tout. Nice, min licencié, min ngarti amin jooɗi, bro. Voilà. Donc, min, j'ai carrément besoin de toi, bro. Tu vois? Ko jam. Ko jam. Ko jam. Aɗa anndi seulement, père o, genre, ko totti kam certaines responsabilités. Min, ouais. Je vois pas que mboɗo wawi gérer ɗum sans ma ano à mes côtés, tu sais. Yeah, yeah, ɗum ne woodi. Parce que premièrement, on se connaît. Ouais, ouais. Deuxièmement, il y a des trucs nganndanɗaa, voilà. Pas besoin keɗen kala ɗum ga pour yimɓe ƴeewa heen des choses, des trucs, tu vois. C'est depuis l'enfance, quoi. Voilà, c'est ça. Ouais. Bon, aɗa anndi min kam engagé ɗo e entreprise goto. Genre, ko pa wonno heen au début. Yeah. Mais là, il m'a confié toutes les responsabilités nécessaires. Tout. Tout mbimami. Hay dara o accani. Tu vois. Et entre ces minutes, il y a certaines choses là. Ko clé ɓooyi, mi wawa gérer ɗum min ko, tu vois. Parfois, mboɗo perdre pédale uji, mais au moins, je te choisis, an, parce que tu me comprends mieux que quiconque, tu vois. Yeah, no woodi. Voilà. Donc, qu'est-ce que t'en dis, bro? Y a pas de problème. Taw ko an kay, bro, y a pas de problème. Yeah, yeah, yeah. Je suis pour. Oui. Mais bon, je veux te dire, il y a de ces choses. Il faut, e moni quoi, bro, e moni, tu sais. Tranquille. Parce que la famille, dernière fois, explique. Non, non, mi haalnete rek. Dernière fois qu'on se voit, tu vois, tu me parlais de trucs, ngannduɗaa, bro, comment vivre, c'est cool, parce qu'il y a de ces choses là. Yeah. Mais an ko min jogde ma haala. Non, comment ça? La goo mo njiyatma waɗa poste statut ji sahaaji ɓaleejo ni rek. Ɗum deme ko ni ni walla ka jiɗɗo resde mo? Oui, habibti, ça va? Min aɗa yam habibti. Allah. Min ɗo ngonmi ɗo. Komi tikkuɗo, tikkuɗo, han ɗum ko Ala yo Allah heed heen. Hoto wiyam noon anndin ɓinngel neenam. Aan wona majjere ma. Min gila mbeɗa adda ɗo comcam mi haalani. Te aan aɗa anndi min komi client ma. Wallahi ko Yewtoyta bannge goɗɗo so wona ɗo en. A faama tan, a faama tan. Comment min mi adda comcam ngonda heen, ngonda heen haa programme min mo taw noon kam mbeɗa ñooto haa yawti. Wallahi ɓinngel neenam ko voyage uji tan, je suis vraiment, min kam occupé. Mi ala hay temps hay jooɗaade, wallahi la azim. En tout cas, ko mbaɗɗa kam ngol Wallahi, je suis trop occupé, wallahi la azim. A faamat kam tan, ewno ngorɗa kam. Je suis là. E sehil yaa ngi changé. Hey, seeɗa ngannduɗaa heen. Ah bon, ça va kam? Ça va, alhamdulillah. Machallah. Machallah. Kono jawam so towi comci ma ɗi pari wona? Eh, ma ɗum kam a haalta ɓuri ɗum welde. Wa yere pare na. Pare na de. Pare na. Yama dema comci ma de ngol ɗo ma weltude sehil. Wallahi. Min ko ɗum tagi min mi choisir ma mi aan tan. Parce que mbeɗa anndi ko aan tan wawi créande min ha welto. Mbeɗa anndi ɗum. Ii, sehil, mbaɗa anndi ngol ɗo ma welto moom. Wallahi. Te mi haala ma gonɗo lees o ko cadeau ma de. Ha? Spécial, an gooto jeyi ɗum. Ala, mi weltiima. Ɗum mbima hay so mi heɓorno tikkude mi hayti. Ala tikkude, ala heen. Mi tawma. Walla anndi aduna amul solo, minen ko onon min jogii. Aha. Aha. Ah, en tout cas, minen moom, amin ɗo kala ko min jogii, min ngaddan ñooton amin ko yooɗi, min welto heen aussi. Wallahi. Inchallah, hay sehilaaɓe am kadi ko ɗo tan. Wow. Ah, ɗum ɗo, il faut ko mi nanna ɗum e nder TikTok. Ah bon? Ii, mi waɗa ɗum publicité kay. En tout cas, kam sa yiɗi jimmi kam ko ɓornoɗa après, filma envoyé kam. Mi filmi, ma chérie. Merci beaucoup. Ok, habibti. Ok. Ciao, ciao. C'est vrai, mais pour le moment, genre, parlen d'abord ko woni sérieux. Haalama, haalama ko pro. Ɓen ngartu heen, mec, ɓen ngartu heen. Aɗa anndi minen ma haala men gasata, tu vois. Tout le temps koye bukaaji ngonɗen eɗen kaala. Nice, donc, je t'écoute. Voilà, mais là, on va te parler du business. Yeah. Tu vois. Parce que oɗo affaire, c'est du sérieux, mec. C'est du truc sérieux. Parce que là, en nganndi affaire uji changé, an a paari jaŋde ma, tu es là. Ouais, tu vois, a sohli liggaade min, déjà mi heɓi opportunité. Ouais. Et j'ai besoin de toi, tu vois. Nice. Je suis là, voilà. Mboɗo ɗo, bro. Ouais, min ko ɗum. Mais business, business. Aɗa gilla aɗa haala business. Mais en parlant de business, bro, est-ce que aɗa anno aɗa jogini kam ko heewi de? Non, min. Parce que min contrat am jooni weeɓani. Non, peu importe ko mbaɗa sohlude, min ko cohlumi ko ɗum kalantuma. Wona oto ne woodi. Non, mbaɗanama mbiyam ko, peu importe ko mbaɗa sohlude, min ko cohlumi ko ɗum on kalantuma. En pamodira alors, an naga, ɓo yidde ɗum cikkanaa ngam mbeelu ma quoi. C'est normal. C'est normal. Tu vois, mais nice. C'est normal. Ok. Parce que tu vois, min, je peux compter sur toi, donc première chose. Nice, nice. Ɗum kam c'est vrai. Et voilà, donc, cohlin ma am nak, ya ar comme ça, tu sois à mes côtés, parfois, gars, il y a certaines choses, je ne peux pas le décider seul, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Tawa, aɗa ɗo quoi. Ouais, ouais, ouais. Mais quant à tes contrats et tes trucs et tout ça là, ɗum alaa problème. Yo tiiɗ rek. Il n'y a pas de problème, mec. Yo, tranquille, jooni mi weeɓani de. To monde o yetti ɗo, hol liggotooɗo tan ni? Il n'existe pas. Ouais, ouais, ça kam c'est vrai. Voilà. Bro, bro. Gorko mawni, on ɓuri rek jooɗaade haa ne haala entreprise uji, PDG. Non, c'est normal, mec. Parce que là, les choses ont changé carrément, tu vois. Mais vraiment, kam blague à part quoi, mais vraiment mi weltiima, tu vois. Totteɗo ɗo responsabilité et tout, tu vois. Kadi tu étais toujours compétent. Kadi ɗum bettanimi quoi. Mais vraiment kam mi weltiima no feewi, no feewi, no feewi, bro. Mais man jiɗɗa mi ara e ma? Bon, an ƴeew, kala jiɗɗa ar. Kala jiɗɗa fuɗɗo. Aɗa mi ko wono l'essentiel. Jamais, c'est bon. Bon, ƴeew, ça dépend. Ok. Donc an kala jiɗɗa ar fuɗɗade voir. Donc demain je vais passer pour visiter ɗum et tout. Y a pas de problème, koye ma heddi. Inchallah Rabbi. Bravo. Xeert. Mais aɗa no kam an. Ande miijo wawi ladde nde, miijo heɓani poftinooɗo. Ande ɓernde hiri ladde nde, ɓernde hulani hirdi koye beltino. Koɗo kanga, soynara waynotako. Koɗo kewɗo ɗo. Yére yi tardé na de. Waaw, xam nga rek jamono bi mooy coupure lu bëri moo tax ñoom duñ mën a comprendre dara. Maa ngi jégalu beneen yoon quoi. En tout cas, coupure yi moo bëri sax. Maa ngi jégalu quoi. Mais baax na. Ii, en tout cas, comme cette fois-ci, commande uji kam moom leeri. Waa! Hey, kii moom la. Ma chérie. Comment tu vas? Naka mu? No nguurɗa? Selli. A woppi kam de. Non, mi oppaani ko temps uji ɗi rek. C'est sûr. Si, c'est sûr. Neɗɗo waɗani ɓinngel yummum. Ay, a faamat tan. Liggeyaaji ɗi et tout. Mais fada ɗum ɗo kam jojjina ɗum ɗa. Aɗa an kam a ari ko surprise mbaɗɗa kam. No nguurɗa mi? An no nguurɗa? Ça va. Hee, ko min yewnuma. Ça va? Ça va, alhamdulillah. No nguurɗa? Mawɗum. Mbaɗɗa e tampere? Machallah. Yaa ngi nice. Yaa ngi champ de. Ah, ko noon. Hano mo toppitiɗom jooni sehil. Pamam haalan après. Surtout ay. Sehil a haalnay kam ko ngonɗa e dow mum de. Non, t'inquiète, mum haalani. C'est sûr. Waaw, sinon, à part ça, ay, wallahi, ko mi jooɗino rek, hakkillam ari ma. Jooɗi salon ɗo, sukaaɓe mbi comme ça ari ga tigi. Min no mbaɗan, min somi ala salon tan ko ɗo ngoni. Wallahi, sehil-am, mbeɗa anndi. Mais comme ça va kam? Waaw, ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Joom galle ma won? Wallahi, mi selli, yimɓe galle ɓe? Wallahi, machallah. Waaw, alhamdulillah. Aɓe celli. No ngorɗa? No mbaɗan? Salamu aleykum, monsieur. Ayo! Ɗum de kam, hay o ségrégation wonanno. Ala ɓinngel neene mboɗo wiyam. Min mi anndaa o segal noddirɗam, min mi alaa heen. Noddirɗaa mi, aɗa wanno noddir kam, contacta kam. Ay, min kaalani ɗum, haalam an to ngummiɗa. An ko wonduma e jawlam. Waɗ feere change an. Ko wonduma e jawlam mbima. An foti la mbima. Ƴeew capato poɗi, aɗa ñakki fulla. Wonde sarmo tan oɗon njiya mboɗo yi mon. À part yaade liggey artude e wala. Ko ɗum de woni ko mbimami. Galle tan de. No moƴƴi. Mais nene ijo, min holko jiɗnomi jawten? Gasi. Oui, parce que ɗeɗo balɗe fof sam craquage tawi. Mboɗo yiɗi arde mboɗo yewtude ma ɗum. Mais mi anndaa ɗo ngarirtumi quoi. Ni jam. Hakkunde men waɗi audience wadde? Non, wona audience ni kadi. En tedda yam tan. Tedde ma? Yumma, sehil ma? Bon. Aɗa anndi mino hol cukalel gorel, dewel, jontangel, joɗngel. Mais mboɗo anndi ɗum ɗo fof wona important e maga, mais omo nehi. Way, omo nehi quoi. Te somi ƴetti décision wadde min gurdam am. Parce que mi ƴetti temps pour observe dem, anndude nder makko e bawol makko, jokkondirde famille makko, parce que ko neɗɗo goto spécial. Wonan ma kam an. Mboɗo yiya makko yoni kam fof. Te parfois ni mi hirat jippaade, mi arta ɗo direct, mi rewata hedde makko. Ayyo. Somi woni sara makko, mi yiɗata ummaade ɗon. Alors, bon, donc, pourquoi pas mi arta e ma, mi haalde ma, comme ko min e ma ɓuri faamdirde. Après, an essaya kadi convaincre ɗum paawo. Ayi. Après, min nak, mi wawa ƴettude mes responsabilités, mi addam ɗo e galle o, wonɗo, comme ça, mboɗo yiyam. Tu vois? Ngandumi tan kam ka naati, ɓayde mbiɗa ko jontaaɗo. Ko jooɗɗo. Kadi ko moƴƴo, kaltiiɗo hay. Ay konngol mawɗo. Hiirat kono waalata ladde. Kala e sahaa aɗa arɗo aɗa kalmo baabam wiyata kam ni, wiyata kam mi hiiri, wiyata kam mi haali téléphone jamma. Jooni aan ari haa njottiɗaa kaalɗa. Ko ɗum ɗo woni ko mbiyannoomaami ñande fof. Kono noon Mamadou, aan tan a yii debbo, a yiɗi, haa aɗa miijoo heen dewgal. O debbo aɗa anndi hol jinnaaɓe makko? E holto jeyaa? E hoto ummi? Mamadou, min won geɗe ɗe mbaɗton. Mi yaadaani heen. Sabu ɓiɗɗo, saɗa resa debbo, wonaa debbo o ƴeewata, ƴeewata ko to ummi to. Mi yindire jinnaɓe. Tawno yummo woni daarolgal ɓiɗɗo. E kala e sahaa ko mbiyatmaami. Woto ƴeew debbo, ƴeew to iwi to. Aɗa anndi fulɓe ne mbima sa majji neɗɗo ƴeew jaadiiji mum. Sey oɗon merdinam haala, an ga waɓen maga min mi réponde ɗum. Yo, o yaɓɓo jooɗi tan après an naɗa. Min cikkanom ni kono haalduɓe ni. Yo, yira ko min ko. Ala onon hon mbaɗe kam noon, on ngaro e oɗon dugde tan, min so mbaɗi kam noon, on kestinam kam. O change ta. Ala, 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 min mi yiɗani, min jimmi tan ko gonon goto, enen fof pijjen jayde, parce que enen fof ken gotum. O wawa wonde e meɗen goto, parce que sehil argay mi haala. Sehil argay mi haala ma. Copain kese mo nanmi joni o. Kono joni kadi tagi copain kese. A man dañƴa o jikku. Salamu aleykum. Man dañƴa o jikku. Oppu min jewta. An kon problème ma? Ala. Ay, an. Ɓinngel nene o fodam an, an kay teyi tan. Boy, continue débat o, mbiɗa. Ɗum alaa ɗo, ngoppi ham yaha. He. Ngoppi ham yaha. Oh, ay, koddingal ko ndaaburu. Aɗa ñakki fulla, min mi sikkaano hannde ma yaade ma. An, wooru ni rek, an a meeɗa waadi ni. Sona ko gawa, kanko ala ko oɗo wondi. Wooru no ngooruɗaa ni rek. Wallahi ka tabbi. Jooni ko développé noon. Ɗum woni ramatal aduna. An ko aduna funtu ma. Ɓe mbima noon mo aduna funti fuuyi. Woni ko maako. Boy, haalan hoore ma. Boy, un jour viendra, tu vas voir. Fo ma acca ma. Kala ko ƴeewa ndaara wona yii kam. Ndaara gure ɗo, man dama jangi. A yii kam. A woyi yilti kam. Ko min woyno, ma mel noon. Classe mi ngel noyna de. Waaw, waaw. Mbimi. Ke sehilaaɓe eɗen nganndindiri. On kadi kay haala mon. Onon ɗiɗo ɓe, hol mon keftude copain goɗɗo? Min. Mbiɗa anndi o copain. Mbimi o haalani, o haalani ko muusi. Mbimi an kam wonno ka gawas, ɗum tagi ala jiɗo on. Min ko min woyi noon, jiɗo kam fof yiɗat kam. Ka yam noon. Woy ko yam. Keɗe ɗe kam. Arrête kede haala ka. Keɗe ɗe kam. Keɗe ɗe kam. Ay nene. O suka debbo mi ari ha galle maɓɓe. Ɓay mi yindere e jinna makko. Te machallah kaɓe julɓe. Ɓe nehimo kanko ne. Ay min cikkannomi ni aduna o fof min tan jogui hen neydi men. Garum galle maɓɓe nde. Mi yima mo rivalité mi woni kanko. C'est pour cela ƴettu min décision min choisir debbo. Mais kadi ayi. Mi wawa wadde ko wayni ko taw mi yettinani mum ɗum. Ene woodi. Ay. Kanko nak machallah. Omo heewa yam nen so tawi ko min haalantuma. Mi faami Mamadou. Omo yonimi debbo. Mi annda nokko Allah waɗata, mais min omo yonimi dans tous les sens. Omo conseille ami, omo épaule ami. Parfois mi sohlata hunde ni. Après mami are makko nam yiita ɗum. Ay. Walla mi jooɗo ɗo mi yiɗi yiide mi ronka mbaymi kono kaɗaɗo yiide ko wowi ni ayi. A heɓama sehil am. Donc. Mamadou am, mi nani kalɗa ko fof. Kono noon renta ha joni. Aɗa andi yidde wonɗo tolnoto, a nattat yiide. Ko yidde tan jiita. Kono mo yidde haɗi yiide, sa renaki, a woyat ngo ha heewa mbatta e ngo culmoɗa. Mbiya somi andino, somi andino kadi kala ɗo ari, andu caɗele ngari. Ren toon feewi. A faami? Inchallah. Mi yiɗa ko huɓɓina ɓernde ma. Sabu min kala ko jiɗɗa gila subaka ha hiiri. Aɗa andi jarani mbeɗa haala, aɗa andi mbeɗa yiɗi. Kam gonga. Ko min an woni bajjilam. Mi yi'ani wuro, mi nanani ladde sona an. Kala ko welanma ne welami. Ewa, donc nene, bajjo so yiɗi hunde, yo rokke. Eyi, kono bajji rentinit noon giɗilam. Ko lelatomi mi yi'i ko, an sa ƴengimi dow galle o, a yiita ɗum. Aɗa andi ɗum. Ewa, kala no wawi sifrade, rento tan. Kono nene, min ɓurum sikkude rek mi adda mo ɗo en, comme ça njiyamo. Gaddamo ɗo. Inchallah. Caɗele ngala. Comme ça, présentement, mo jinmi min. Ganda vraiment kam, pour l'instant, sa yilima ɓerdam walla a ronki yirtude kam, ma andu to jiiloyɗa ɗum ani. Joni kay ka keɓaɗo tan, joni ya addu. Inchallah. Kono e kala no wawi sifrade, rento. Inchallah. Sa nan konngol jinnaɗo ma, wallahi a walta ladde. Te kala ko cikluɗa e aduna ma heɓat. Inchallah, so Allah jaɓi. Yo Allah waɗ ko ɓuri ko. Amin. Kono an kam ɗo gonɗa ɗo sehil. Yaltinde ɗo weeɓani de. Mboɗo foti yaade min, holto min poti yaadude min e makko. Pour l'instant, mboɗo wawi haalande ɗum kala ko min goddata, par ce que an kam mboɗo andi aɗa faami kam. Voilà. Mais problème ko. Onon ko mbino moɗon oɗon cali ko, cikkum tan ko he toon paaɗon. Ko mbino moɗon ngaɗa yimɓe liggo ɗo ko, ko ɗum tan ko gonan ɗo oɗon. Eh, arrête. An aɗan fuuya, han? Ya ko ala? Woy ɓe kaɓi. An wonɗo, woy kaɓi an ka, na fi walwol ɗum. An min ngare ma, par ce que sa yi hande koyɗe amen heewi ɗo, min ngari ɗo en sababu, ko sababun ma an min ngari ɗo. Par ce que hande a diwti wonde sehil amen, ka ɓi nena amen hande. Ka ƴiƴam amen. Ɗum tagi min déplace min ngar ɗo amin njiima. A faami? So min koyɗe amen heewi ɗo, min ngari min njiima, amin, min jewnuma, amin njiɗi yiide, na firti wonde ko yo min ngon ɗum ɗoji ma. Mais sehil, yiɗande hoore mum wona min ndemde ɓandu. Non, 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 non. Min ko jiɗanmi hoore ko, ɗum ko jiɗanmi moɗon. Hornode ko jiiɗa. Ngaɗa liggiɗen ɗo. Yam gila e dow ha less, to min mbeɗa nandan, min ɓe won boy ma an. Sukuñi ala sehil. En tout cas, dina hawni. Ngaɗa yimɓe liggiɗo, enen fof gonen neɗɗo goto. Wonani kono aɗa handi hen. Kono aɗa naafi. Min de jimmi tan ko enen fof gonen gotum. Ka naafi, aɗa handi hen. Enen fof jimmi gonen gotum. Ah, c'est vrai, mais konko famɗano. Aɗa andi Oumou, enen fof enen gandodiri. Ah, mo arta enen fof ken gotum de. Wallahi ken gotum. Mais o arta, t'inquiète, enen ken sehilaɓe, enen pijji. Enen de pijji. Wallahi hay enen mbaddi leggel ɗala. Ma wawi waade fof. Ay nde miijo wawi ladde nde, miijo heɓani poftinoɗo. Ay nde ɓernde hiri ladde nde, ɓernde hulani hirdi koye beltino. Koɗo kanga, soynara waynotako. Koɗo kewɗo doole, dillini yande ɓurima doole. Bagage hay sa range ɗum ko dérange. Est-ce que ɗum ko kadi? C'est bizarre. Allo? Oui, copine, ça va, no nguurɗa? Mbaɗɗa e tampere? A baawi yejjita rendez-vous ma de? E ok, alaa problème, mbeɗa farna ɗon. Ko laawol ngonɗa? E ok, alaa problème. Voilà, bisous. Ok. Jo heɓani poftinooɗo. Ande ɓernde hiri ladde nde, ɓernde hulani hirdi ko e beltino. Koɗo kanga, soynara waynotako. Koɗo kewɗo doole, dillini ande ɓurima doole. Ɓurima doole fima, fimata wawa hoyta. Gilli piɗima, to ke gilli kadi giɗo ɗanade. Maria, fillito diw Maria. Maria, ka fondu kanŋe Mariama. Maria, fillito diw Maria. Maria, ka fondu kanŋe Mariama. Ala mi salaki, kono mi wawa rokkude ma ko geno foda. Salamu alaikum. Walaikum salam. Nde copine. A seli ma bien. Machallah. Addi. Joni ma? Bismillah, machallah. A seli ma? Machallah. Ça va, machallah. Machallah. Alhamdulillah. Sinon? Machallah. Ça va. Activité ji? Ah, ça va. Ɗum e dara de fota. Hande mo mbiɗa kam tan mi bonni. Ɗum tan to woni. Ala problème. Bonna kam tan kam bon. Mais simple noon jimmi. Ala problème. Aɗa kam min mi yiɗa ɓurti. An ɗi ciftali ngoni? An a suusinama dal kam ɗi ciftali ngoni. An mbiɗa hakkunde ma e Allah. An mbiɗa. Kande dépose ɗam ko damal ngal tan katta naata nder ngal. D'accord. C'est pas normal, mais aɗa andi hunde fof kala kaɗa waɗi, il faut parana ɗum. Si. Et puis tout comme la famille, wona hunde goto ganduɗa ɓe affrontude. Parce que de un, min e ma, genre, en kawra e nder galle, et puis ça a commencé depuis Bawol. Tu vois? Mais an, min ma gila gonduɗen, gurduɗen, foti ɓoyde. En hersini tan an, mbasa yettade galle amen, ɗum hersini parce que a farnoray kam, a yira kam, c'est ça? Mi farnoraki. A farnoray kam. Voilà. Mais an, personnellement, an, sa jooɗima e hoore ma, en fait, qu'est-ce que tu penses de nous? Ene heewi gasta. Voilà, je suis pas présent. Et puis ƴeew chose gooto min miijotomi tan ko hollum. Wayne ko min mo jiɗmi o, o naata galle amen, jamais au plus grand jamais. Non, ɗum noon pour min c'est pas le souci quoi. Ah, parce que sono woni souci hannde min monta ɗo mboɗo joddema e salon mon et puis mboɗo yewde ma parce que heddoro ko mbiyam ko rek ko affaire goto mo poɗɗa parande toi aussi. Ka haala so wawi weldere on mi famani. E min ɓuuri andude parent ma. Ouais. C'est sûr. C'est sûr. Ɗum tan weli kam ma. Parce que pourquoi? Parce que toujours aɗa jogui surprise tan mo jaltinta taw min somi mettini. C'est normal. C'est pour cela jinmi. C'est normal. Mais il y a une chose plus importante jinmi kalden min e ma quoi. Comment? Ouais. Ɓen kam ma aɗa anndi ko jimmi ko. Mi jooɗo dada. Ala ko accite. Ala mi ƴewno ga bono. C'est pas grave. Ah, ça va, donc, du coup, c'est Nangu yeeso ɗo. Nangu yeeso ɗo. Oh, ah, min kadi nganndirno. Aɗa wona walla? Copine, min mbeɗa anndi ko njiɗɗa an. Min sa anndaa ko njiɗmi. Kono ko duwi jam tan. Ii, ɓayde ɓooyi jooni. Kono jaɓantaa ma ɗum sax. Wala, si ñaangi bel. Ñaangi chaud. Diram, diram. Oh. Ah, ene mbaɗa. Sa waɗani tey ɗum. Ah. Sa nanngani kam tan, ma moƴƴu. Ah, no gisee sa bopp doom yaay? Ah, machallah. Oumou Ƴeewa. Daro. Non, hani ko mbiymi. Ah bon? Mais oui, am nani. Aɗa anndi kam mbeɗa anndu ma. Ana. Si. Kono jarama yaay Saliti. Après. Ndaa no woto rek ma. Yii, desi yiɗi. Ala, ɓoppu ɗo rek, xam rek. Ah bon? Ah, mi ɗo rek. Ala problème. Ok, bye. Ok, ok, merci. Parce que mi yiɗa affaire o haa ɗo rek. Ouais, juste on est là, chaque fois en jaltat et puis on revient et puis tu me dis rentre chez moi, rentre chez toi. Mais pourquoi pas minen ma on gonta e propre galle men, tu vois. Che, pardon, haalnam kadi njiɗɗa wiide ko miijoton ko, ko refanmi ko, ɗum woni ko njiɗɗa waɗde ni. Peut-être. Oh, a joggi miijam ñoore nak. Mais grave, on est ensemble. Mande, mande noon. Bah, Ndiaw, je peux pas dire exactement comment, mais on va le travailler tous les deux. Parce que depuis le début, mbiyama ko minen ma. Mais je prends pas une décision sans toi. An aussi, t'as pas l'intérêt de prendre décision sans min, ok? Ah, weltima. En tout cas, min pour l'instant, mbiɗen wuuro yidde. Mo wuurani fof tampi wona haaji. Ay nde miijo wawi ladde nde, miijo heɓani poftinoɗo. Ay nde ɓernde hiri ladde nde, ɓernde hulani hirdi ko e beltino. Koɗo kanga, soynara waynotako. Koɗo kewɗo doole, dillini yande ɓurima doole. Ɓurima doole fima, fima ta wawa hoytade. Gilli piɗima, to ke gilli kadi giroɗana.